Poɗondiral gongal hakkunde Russie e Amérique e nder Afrique wona hande fuɗɗi. Leyɗe ɗeɗo ɗe ngoni e caɗele. O yiɗa accidde Russie e ɗeɗo leyɗele naati e Afrique joni moƴƴa. Woni leyɗele Sahil ɗe, leydi Centrafrique e leyɗe goɗɗe Russie no ɓura ɓatude. Ɗum noon ɓuranani Amérique. Gandi Amérique no jogino ka maɓɓe militaire gonɗo ɗo Niger o. ɓe wiyatno Africom koninkoɓe ɓe wanno gila ko ɓooyi darade haɓade ɓe wi terroristagal e nder Afrique. Base maɓɓe wonɗo ko Allemagne. Caggal ɗum ɓe yiɗi addude ɗum Afrique ɗo. Ɗum hawriti noon ɗeɗo leyɗele tati yalti CEDEAO laataki no ɓe yiɗirno ni. To o yii intérêt makko ɗon o wawa jooɗade ɓaritade leyɗele ɗe o heɓa fandare makko. Ɗum ɗo ino jiya eko duñi Amérique ɓuri wawde ɓaɗitade leyɗele Sahel ɗe. Nafoore ɓe heɓata hen fof ina wawi wonde Amérique so naati ɗon no ko banggue renseignement ji, no wawi wonde financement ji seeɗa. Mi sikkani eɓe wawa jogodade projet ji mawɗi tawa ɓe rendi goto fof no jogui darde mum e nder leyɗele Sahel ɗe.